weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni totoro law bosaya ngenara damga yirla gorgola barakana asaba nyamanari ngabo ba fata ko on waktu yoni hato nyoro jombuko kame mofti en jiya en gardinde kabruji mena to leydi Gabon ma en kale fedde fota bismango bismi kikide hanki o horejo fedde heblo sukaɓe Afrique ton to leydi Togo jonde joɗima subaka hande hakkunde sediyawo kame semaga yurnitade nden ka kame kisal kame gostondirala mijoji ton to leydi Mali nyalawma hanki o sumgoji mbaɗi toon falde ajel hokkame kiidal kala waɗi obiji jondi jani toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo hakkunde leyɗele mo leydi Espagne waɗi jilmum kikiɗe hanko toon to Nouakchott ngam yewtidede ko fate ndenka e kisala maje kadɗe leydi Mauritanie toon to leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe nder leydi biteɗo Ali Ngoye Ndiaye waɗi jilmum toon to Sédhiou ngam udditemo toon galle koniyankoɓe mo hinde police kabruji mena jolam jaberi fonno wonde ko haali Abouba musidɓe teddi waro goɗɗe joni jañoɗena batake ummorade musidɗo men biteɗo Amadou Abdoula Kane taweteɗo toon to leydi Congo omo waɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde battantamo haqqille wonande baaɗi ko taw kadi ko janganoɗo e jangawo Qur'anil Karim toon to Yumbol e duɗal bitegal Dara Bousso toon on janganno ko dogi faade joni noon kene wona balɗe jeegoma haɗo saaha mo gonɗen suwa taw yitede on waɗi erango dendagal bandiraɓe kala jiiɗo suka biteɗo ɗaha acca en yara e duuɓi 14 fayenma duuɓi 15 taw kadi ko almudo Qur'anil Karim toon to Yumbol e duɗal bitegal Dara Bousso ko toon o jangano oɗo saaha kala ko dokruɗoɓe ɓe cuwa taw andude ɗo heedi oɗo saaha naɓe tuumi ko toon to Mbour e to Saly kala o fottata suuɗade e ɗum noon erango mabɓe kanko e jinnaɓe mabɓe kala aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala bawɗo yiide e suka biteɗo ɗaha acca mo ganduɗa jinnaɗo mum gorko wiyete ko Amadou Tidiani Acha jinnaɗo mum debbo wiyete ko Oumou Abdoula Kane kala noon bawɗo yiidema waɗata ko 77 641 47 21 nototoma ko jinnaɗo makko gorko walla mbaɗa 77 790 33 62 nototoma ko jinnaɗo makko debbo walla mbaɗa tonggode kaw makko taweteɗo toon to Mbour biteɗo Mamadou Lamine Kane taw kadi ko 77 604 98 59 on noon ne tawe nokku biteɗo salon d'or toon to Mbour ko ɗon tigui woni e kala bawɗo yiidema noon ene ñaaga nde wawata jokkodirde ɗeɗo hen tonggode beele kadi oɗo hen suka wawa yiitede taw kadi yettini ɓattaki o ko musidɗo biteɗo Amadou Abdoula Kane taweteɗo toon to leydi Congo ɓattake ko fate banggue Ngoyka taw kadi ko musidɗo biteɗo Alsane Tambatou jeeyaɗo toon to Goudiri o holliti oɗo saaha kala nayi makko ne gujje toon to Goudiri taw kadi nayi gujjaɗi ɗi kala e nder lewru mandiɗo hen ndo wujjanama nayi tati e nder nduɗo hen lewru ndu gonɗen o wujjanama hen nayi jeegom hecci hanke wujjanama nayi jeetati nayi ɗi kala ene jogui jelode taw kadi jelode nde ko TAZ noon woni Alsane Tambatou toon to Goudiri kala jiiɗo naggue walla kala jiiɗo nayi ene waɗi jelode taw kadi ko taw kadi ko TAZ yo tinno jokkodira e makko e guel ɗo hen noddirguel guel jogorɗen ɗo hen rokkirde o holliti noon wonande omo jogui hen nayi ɓesɗi taw kadi ko ɗaccuɗi gooleji mumen toon to cuuɗi mabɓe ene jogui hen kadi nayi tumbuɗi ne waɗi hen kadi naggue nde Allah do wotoro ene waɗi hen kadi gayi oɗo saaha noon wuyɓe koko kamminimo toon to Goudiri on waɗi erango dendagal bandiraɓe kala bawɗo yiide nayi cefoɗiɗi dani hen yo jokkodire 00 336 52 56 99 48 kawrata koye makko kanko Alsane Tambatou walla mbaɗa 77
524 48 12 kawrata koye biteɗo Fatimato Alassane Tambado walla mbaɗa 77 368 81 89 kawta koye biteɗo Issa Tambado walla mbaɗa 78 255 65 25 kawta koye biteɗo Haruna Diallo on waɗi erango dendagal bandiraɓe kala bawɗo yide nayi baɗi ni hen yo tinno jokkodira e makko oɗo saaha mo gonden wuyɓe ene kamminimo tonto Gudiri eɗen mbiya kadi yo Allah holliɗa tonga ɓeɗo hen wuyɓe nde tawno an gujjo ko jiɗɗa jawdi ko kala joom jawdi ɓurma hattojinde e nder ndiɗon jawdi kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde capan tati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mene ɗemgal pular puɗɗoten koye nder leydi Gabon Libreville a Kébé taw kadi paaɗen koye fedde Fouta nde ganduɗa jencudi mum ene yaaji famɗani caggal nde ɓe bismi hoorejo fedde heblo sukaɓe Afrique biteɗo ceerno Habous Diallo nden min jettima toon to galle mabɓe to ɓe bismima toon tene kadi ɓe jaɓɓima jaɓɓugal paayo dingala kamɓe hoorejo fedde Fouta biteɗo Abou Wadda kam woni gardiɗo fedde nde oɗo saaha mo gonɗen kame cukkama ko biteɗo Cheikh Oumar Lama kamɓe noon caggal nde min jooɗi minen kala e dendagal bandiraɓe arnoɓe kala ɓe mbaɗi cimtol fedde nde guila nde fuɗɗi ha ɗoɗɗo nde yarata ko nde fuɗɗi wadde kame jencudi mayre kala fedde nde noon nde sosa ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi woni 1992 oɗo saaha mo gonɗen ande yara e duuɓi nogase jeegoma ko wona ɗum ko noon caggal kayde fedde nde sosa tigui woni miijoji mabɓe ko yidde dandude e ɓalli ɓeɗo hen ɓiɓɓe fulɓe mayoɓe caggal leyɗele men nde nawtete ha yesso jinnaɓe men kala ko wona ɗum ko kadi ɓe ballita taw kadi ko balle paydinde ko fate banggue mahade cuuɗi jumaji ko wona ɗum ko kadi ko heblude cuuɗi gam sukaɓeɓe mbawa jangguinede ko wona ɗum ko kadi ɓe darani himme gam moni kala ɗanniyanke taw kadi ko jeeyaɗo e fedde nde nde wawata dañde galle mum caggal ala ko ɓuuri hamnade ɗannoɗa duuɓe kitale ha mango hemma kota donka dañde hay galle ɗo gonɗa ko wona ɗum ko kadi hakkude kelle ɗe ɗiɗi hakkude pelle ɗe ɗiɗi fedde heblo sukaɓe Afrique kame fedde Fouta ɓe ndisodiri tene kadi ɓe dokkodiri hoolare ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe ko fate gandala ha tenti kay ko fate banggue gandal kame heblo sukaɓe ha tente jencudi ɗemgal meɗen oɗo saaha mo gonɗen kame yoga e gueɗe fina tawa meɗen kamɓe fedde Fouta e kala saaha kadi ɓe jaltina ngaluji mabɓe gam wallidde yoga yo layru waɗor to mento oɗo saaha kadi ɓe jogui miijo darnude ko wayno jaydeli e cuuɗi keblirde ko wayno jaydiyankoɓe kala ɓe kolliti caɗele mabɓe hen tan ko oɗo saaha mo gonɗen yoga e ɓiɓɓe fulɓe e taweteɓe nder leydi Gabon ne ngakki nottade fedde nde no hannirta ni hen aɓe berti juuɗe mabɓe aɓe bismi kala ɓi pullo to woni wiyama fedde Fouta rewo e worgo kono haɗani ɗon tan so wiyama fedde Fouta way tan kono wiide duɗala Cheikh Anta Diop firtani gaboneji ne jangga hen woɗɓe ne jangga hen so wiyama fedde Fouta tan ko titre inde nde tan kono ko ɓiɓɓe fulɓe kala ndendi ko wona ɗum ko noon disodire kewɗe mbaɗama hen ha ganduɗa kadi musidɗo taw kadi ko wittiyanke no fewi taw kadi ko wittiyanke no fewi biteɗo Mamadou Salifa Mbaye onne kadi jokkodirama toon ko fati e banggue gandal kame witto e humpito kala ceerno Amadou Tidiani Ba almami juma ñorankoɓe toon to lapéri kañumne tawtorama nonne kadi Cherif Abdoulaye Khadiri Haydara to Cankon tawtorama kono nonne kadi alma meɗe men Seydi Ba e li kala toon to Louis tawtorama e dendagal bandiraɓe kala tawtorama taw kadi ko toon to fedde Fouta ma en ketto seeɗa Mabo Cheikh Oumar taw kadi ko tawtornoɗo toon to fedde Fouta شيخ رشيد تقي عالم ورم وليس في الدكر مثل شيخنا عمر eɗen dutta jarore fade dendagal fedde Fouta kala e hirande mabɓe tekkuni nde ɓe kirtini en hayso tawi waɗama hen ñebbe kam haawi lutta ha joni toon to leydi Gabo keddoɗen ma en jaaha toon to ambassade mo leydi Mali taweteɗo toon to battery kata tonne kadi kikiɗe heccenke o sukaɓe malinaɓe gollatonoɓe toon taw kadi ɓe gollatono tigui koye ambassade o ko fate banggue bindi tagol e rokkirde yimɓe carte mumen ko fate
fate carte électeur caggal nde ɓe gayni golle mabɓe koɓe kalduno e ambassade o waɗani ɗeɗon golle ko ɗum saabi ɓe kolliri mette mabɓe no feewi ɓe nangi ko wiyete otage ambassade mo leydi Mali caggal noon kanko ambassade o noddi dadiɓe leydi Gabon de ɓen gari noon badde mabɓe ceermami cettumami ha ganduɗa ɓen beddima tan ko wiyete lacrymogène caggal noon sukaɓe hewɓe paɗɗima hen yoga mabɓe jagga molita yoga hen kadi piyama toon piile musɗe no feewi kikiɗe hanki en jeehi toon kono en donki yindirde e ardiɓe ambassade mo leydi Mali taweteɗo e Libreville Gabon ha joni koye Gabon keddotoɗen ma en kaale catal bitegal Samu taw kadi ko social Gabon kamɓe ɓe balliti cuuɗi cafriɗi taweteɗe nder leydi Gabon ko fati e werla ngaruɗo no feewi taw kadi ko werlaji baɗɗi médical nder ko fate banggue heblude yogay rewɓe so tawi ne jibina caggal nde hollira e wiide docteur Yabba caggal nde o holliti wonande salimi kala temedere hen capanɗe nayyi ene maaya e nder leydi Gabon kala hitande ko ɓuuri hewde ɓe beyon tokka con ene keewi mayde e jibinirgola Ali Bongo Ndimba ko horejo leydi ndi kikiɗe hanki o cilano ndiwaw gam yaɓande toon to Lomé woni Togo toon to Togo subaka hande o Mouhamed Buhari ko laamiɗo leydi Nigéria ko noon kadi Alassane Dramani Ouattara ko laamiɗo leydi Côte d'Ivoire ko noon kadi e laamiɗo leydi Guinée Conakry woni Alpha Condé e horejo leydi Sénégal Macky Sall ko noon kadi e horejo leydi Libéria woni George Weah kame horejo leydi Sierra Leone e dendagal dilloɓe e CEDEAO kame dilloɓe Chemakala ha tenti lamɗo leydi Congo kamɓe kala ɓe tawama toon to Lomé lamorgo leydi Togo oɗo subaka hande gam yewtidde toɓɓe ko fate nden kay kisal hakkude CEDEAO kame Semaga ko wona ɗum ko kadi e wosodirde miijoji hakkude cate ɗiɗi ɗe kala ha joni e Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Angola toonne kadi ñande asende e cummus ngo waɗi toon e jeere Luanda ko toon tigui sumi ha ganduɗa kene fota wonde milliard uji kewɗi boni hen ɓiɓɓe Sénégal naɓe wonnoɓe jeere Luanda kami ɓiɓɓe Mali naɓe wonɓe jeere Luanda kame ɓiɓɓe angoleji kame ɓiɓɓe mbiyannomi toon ko togoleji walla mbiyan noon congoleji kame chinois ji kala bonirama toon taw kadi ko koppareji kewɗe no feewi toon to Zimbabwe subaka hande o bureau ji wote gudditi toon e guila Robert Mugabe itta e laamu ko hande tigui sumgoji puɗɗiti toon e nder leydi ndi kala e tawtorede loyndotoɓe Union européenne kame Union Afrique naɓe kala ko wona ɗum ko noon kanko Robert Mugabe kikiɗe hanke o huccinti e jaydiyankoɓe o holliti oɗo saaha o suɓonta ko kartal wonande kay guittuɗomo e laamu o woni landama ko o suɓonto tigui ko biteɗo Nelson Samisa ko on tigui o suɓonto oɗo saaha noon ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi ndi kala kame sardiyankoɓe kala oɗo saaha noon ƴamoɓe lefol laamu gue koɓe nogas e tatto oɗo ñalawma hande noon woteji ɗi kala ndewi lawol hay so tawi woni kam bureau ji ɗi cuwa taw uddude oɗo saaha mo gonɗen ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Érythrée hakkude Érythrée e Éthiopie subaka hande o ɓe ciifi sifande nandiral toon to Asmara hakkude Asmara kame mo gadi so oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko yidde jokkodirde ko fate banggue jokkodiral diplomatie hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko wona ɗum ko noon ɓoyata ma ambassade mo leydi Somalie jooɗo toon to Asmara woni lamorgo leydi Érythrée ko wona ɗum ko kadi l'Érythrée hoore mum ambassadeur mum ma jooɗoye toon to Mogadiscio woni lamorgo leydi Somalie ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Cameroun tonne kadi subaka hanke o kene foronde temedere capanɗe jeegomo taw kadi ko dummanoɓe kasoji ko ɓen tigui mbaɗe ladde toon to falde angal fone wuuro wiyetego Ndoppe caggal nde worɓe joguitiɓe armée ji gaari naati tigui e wuuro wiyetego Ndoppe ɓe mbaɗe maggo noon janguji gulɗi jaw ha tente kaso gonɗo toon o ko ɗon tigui ɓe puusi kaso o ha ganduɗa wonnoɓe toon kene fota wonde temedere capanɗe jeegom taw kadi ko dummanoɗe toon mbaɗe ladde ha ɗon gonɗen cuwa taw yitede taw yalti ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate oɗon fannu ɓe kolliri kadi wonande holliti ɗum jayde leydi Cameroun witede certifié ha joni koye leyɗele Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to leydi Côte d'Ivoire ɓoyata ma werlaji ma catala taw kadi ko gollotongal ko fate banggue werlaji ma darne toon to Abidjan caggal noon e janvier hitande nde ɗo hene nde gonɗen woni hitande ujunnaje ɗe 17 sifande waɗi hakkude fedde witede IF hakkude fedde witede IVECO ene wondi kadi e société biteɗo Sotra taw kadi ko ɗon société kamɓene ɓe joddimɓe cifodiri maɓe joddo ñande tati lewru fandu woni aljuma parɗo hen maɓe joddo toon to Abidjan ɓe ƴeewa holde ɓe potata darnude taw kadi ko catal ko fate banggue heblude werlaji keesi e nder leydi Côte d'Ivoire toon to Guinée Conakry selludelen Diallo ñiŋi no feewi wonande laamu Alpha Condé
tuma non de jagordo kalfinado ko fate bange labal holliti wonande odo saha mo gonden walla horejo jagordo tuma de holliti kala nyande dimanche ciakitto e lewru hay goto yaltata galle mum to galma 6h subaka ha fenma 11h kambe kala mabe jippoy boli ngam fittude boli Konakiri ciagalon teskede Konakiri ene tunwi ha burti kanko selludilan jallono hanki wo holliti dum do ko mette mawde no feewi neddo yo fine galle mum hade yaltude hade dongude werla mum hade kadi yaltude boli so wana yo cippitede cameratoji ene fitta ene bala boli Konakiri ciagalon neddo kala jogi ndima ko labbinde galle mum ko heddi ko laamu tigi kami mairie foti darade ngam hirjinde e labal ko fate bange boli Konakiri kala paden ko ton to leydi Gambi ma en jabbo musidɗo meɗen koddenene Abouba ko fate bange Sankare yumum Yahya Jamme ton to Guinée koto yala tigi mbiyen laaminoɗo ɗo hennete duuɓi nogas e ɗiɗi caggal tan jinnaɗo makko debbo bitteɗo ajirato Fatou Soumi Bodian caggal nde hawri e ladial toon to wiyete Guinée Équatorial ha joni tan jenayse ɗe ene jokkiɗo e nder leydi men ndi ene wayno noon ardiɓe walla yiɗɓe yaadiɓe mennoɗo laamadɗo duuɓi nogas e ɗiɗi ɓe kolliri tan de ene wayno goskiki ma artire ɗo e nder leydi ndi kono oɗo waktu tan de ɓe goni koye yewtere e nder ɓesguji ndi haaɓe ƴeewa hol ñalande e hol waktu kadi ndi goskiki wawata arde ɗo hennete e nder leydi ndi ɗum saabi ni ha hoorejo leydi men ndi président Adama Barrow windi ɓataki celluɗo ngam tan duwanade ɓesgu mennoɗo laamade ɗo hennete e duuɓi nogas e ɗiɗi e rendude mabɓe kadi mette e sunare nde hennete kono tan de mbiyen oɗo biteɗo Yankuba Koli o holliri tan de goskikide ma artire ɗo e nder leydi ndi kono ɓe cuwa jaggu taw e ñalawma e holon waktu ndi goskiki foti yettade ɗo hennete e nder leydi men Gambi kono tan de ne ɗamina so tawi goskiki yettima ɗo de ene wawi o nawe saare makko to wiyete bujinga noon tawete koye diwan mo Foñi taw ɗon ɓuuri ɓattade ko Casamance koddenen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e ba kodnene Abouba sen giwi tonto Banjul lamorgo leydi Gambi paren ko tonto leydi Mali subaka hanko ken wona million ngaji jeetati bibbe malinabe hen noddama yo ngar a cubo lamdo mumena to non to leydi Mali hanki sumgoji di kala ndewi lawol so wona yogay nokkuji madi pelbondire mawde no fewi ko wayno Gourma Rahrosa ene tawi ender falde mobti taw kadi yaltin en tawi ender falde tumbuktu taw kadi yaltin dum ko chatal bitengal COCEM taw kadi ko chatal ganduda loyde tabe wonande citoyen malien ko ben tigi kolliri wonande tona to galma gila 7h subaka ken foto wonde sappo e jedidi bureau ko dum tigi woni ko hela ton duppa ton to nder nokko bitedo Gourma Rahrosa ko wana dum ko kadi ton to Kidala ton kadi ko obiji sappo pella tona e nokko bitedo agel hokka taw kadi woddani e nder Kidale hori muma biroji jondi gonno ton ɗinne kadi kelama tene kadi duppa ha boni hay so tawi woni kam pellande ɗe waɗani mayɓe waɗani gañiɓe kono kam ɓe kolliti oɗo saaha mo gondena kamɓene ɓe jatani e ɗiɗo hen sumgoji kamɓe ɓen joguitiɓe armeji e nder falde aguila hokka ha joni keddoɗen koye oɗon fannu nokku goɗɗo kadi biyeteɗo ene tawi e nder falde Tumbuktu taw kadi ko nokku biyeteɗo soit ranga tonne kadi e nokku biyeteɗo janke tonne kadi biroji kewɗi duppama toon ha ganduɗa kene fota wonde ujunnaji taw kadi ko biroji gudni tonɗi kala hayen goto wotani e nder ɗiɗon nokkuji kala kono hollirama kam bamma koye hoore mum hay so tawi woni nokkuji biroji ɗi ɗeli uddide kono kam songoji ɗi ndewi lawol e nder leydi Mali so wona nokkuji haɗaɓe wodde ha toon e nder falde jenne ko wona ɗum ko noon subaka hande o walla tan mbiyen subaka hande o taw kadi ko loyndotoɓe oromnaɓe ɓe kuccodiri e jaydi ko ɓe kolliti hunde kala rewi lawola oɗo sahal ne balɗe ɗiɗi ene ɗaminama jencude ndi yaltu e nder leydi Mali kala caggal hawɗo saaha mo gonen ɓe goni tigui koye limore ko wona ɗum ko noon taw kadi ko malinaɓe wonɓe toon to Europe e hoore muɗuma e toon kam jencude ndi yalti ardi toon ko biteɗo Soumaïla Cissé on fuɗɗi mosde toon e kono kam nokkuji keddiɗi kaw andaka taw oɗo saaha mo gondena ene ɗamina noon résultat ji ɗi ma jaltu ɗo e balɗe ɗiɗi so tawi gueno o haaji
semge wi tonto leydi Mali paden ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayde witen amibe kolliti wonande horejo leydi Mauritanie bi'eteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz windi batake nyalawma hanki o fate roi Mohamed Sisa caggalonde roi Mohamed Sis kam e yaadi muma mawnina julde taw kadi ko julde mawde no fewi witende taw kadi ko julde mawde no fewi taw ko julde mbiyata taw ko julde mawde no fewi ko fate bange ɗon nde lamɗo joƴƴinte e photo e muɗum taw kadi ko photo e ngabɗo no fewi paɗon baɗono kanŋeni caggal ko nyalawma hanki o tigi ɓe mawnina julde mabɓe nde lamɗo mabɓe nde roi joƴƴina e nder photo e muɗum kala hitande ɓe mawnina oɗon nyalawma kanko horejo leydi Mauritanie noon o félicité wonande horejo leydi walla mbiyen roi Mohamed Sisa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kala jayde witen le monde ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Espagne waɗi jillu mum kikiɗe hanki kirɗo yettima toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jetmamum toon noon nando makko ɓe joɗodima nyalawma hande o gam yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue nden kay kisal maje kaɗɗe leydi Mauritanie caggal teskede wonande balɗe ɗiɗi jawtuɗe kene fotonde ujunere e temedde ɗiɗo ɓiɓɓe Afrique naɓe naati toon to Madrid taw kadi ndewi koye maje kaɗɗe iwde Mauritanie faade Maroc ha yetti toon to ha yetti toon to Palmas oɗo saaha noon kamɓe ɓeɗo hen Madrid woni tan Espagne aɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi caggal nde laabi leydi Libye natti rewede no hannirta ni oɗo saaha kama ko lawol Espagne tigui daari sukaɓe hewɓe nana piye e maje kaɗɗe ne naata toon o holliti kanko jagorɗo wonande tan e nder ndeɗo hen hitande lebbi jeeɗiɗi kene won 304 suka taw kadi ko Afrique naji wasi pittali mumen e ɗeɗo hen maje kaɗɗe hakkude leydi Espagne kamɓe leyɗele Afrique ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde wiyte Apan News ɓe kolliti wonande tatto jokkera taw kadi ko gollotoɓe toon to kaggulaɗe mo Nouakchott pawama juuɗe caggal noon ken wona balɗe 5 jeegom hande koɓe natani hofgo juuɗe toon to kaggulaɗe gam hollirde ndenka mabɓe kame kisal mabɓe e gonka mabɓe moƴƴine oɗo saaha noon dadiɓe tuma kayne gaari hen nde pawi juuɗe men e yimɓe tatto fuɗɗuɓe kay ko fate hofgo juuɗe ɓe noon ne tawi juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gondena ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende tawariɓe kolliri accident musɗo waɗi subaka hanki o taw kadi ko werlaji tati bokkodiri e carrefour biyeteɗo carrefour Sarlata noon waɗɗani Tavraka Zeyna suka jaranoɗo e duuɓi nogas e tati kam wasi en fittanu mum waɗi yimɓe tato woɗɓe e gañiɓe hen gañande musɗe no fewi ne tawe e cuuɗi cafiɗɗi leydi Mauritanie semgue wi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Sénégal toon to Guédiawaye e nder balɗe tati tonne kadi ko yimɓe nayo jooɗi taw kadi yimɓe nayo jooli taw kadi koye palsuji yanoɓe lotoyade caggal on teskede oɗo saaha mo gonɗen wuuli ha ɓurti wona koye ndungu yimɓe hewɓe ne keewi yaade e palsuji gam lotoyade eɗen mbasi tan bandiraɓe ne ndenata ɓesguji men faade ɗeɗo henna maaje kala toon to Guédiawaye yimɓe nayo jooli toon hen ɗiɗi noon ko hanki hen goto ne yarano e duuɓi 16 goɗɗo ne yarano e duuɓi 15 hen goto noon dandama e kono heddiɓe kala kawri e ladial taw kadi koye maaje kaɗɗe toon to Tufnde Guédiawaye ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali dawrugol kalni oɗo henno gorko biyeteɗo Ahmed Fall Braya kanko o yaltini konngudi makko hanki e jayde leydi Sénégal wiyeteɗa PS ɓe ko holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen so tawi kay Karim Wade jaɓana ko fate banggue candidature muɗum wona Karim tan woni e PDS won hewɓe wonɓe PDS ene poti suɓede beele kadi mbawa gembade ɓe kuccana golle guila jenggani ha ɓurti ha joni koye dawrugol keddoɗen ma en kaali landam mbiyete ko PS kamɓene ɓe kolliti e gardogol Ousmane Tanor Dieng ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen kamɓene ɓe jeeytake e ƴamoɓe le fullamu hitande ujunaji ɗe 19 ɓe ballata tigui ko APR woni landa hoorejo leydi ndi eɓe kolliti wonande APS kamɓe APR oɗo saaha mo gonɗen koko sifodiri sifande nandirala wonande mabɓe dusodiri ha ɗo Allah hanni golle ɗe kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sédhiou Ali Ngoye Ndiaye wonande jagorɗo kalfinaɗo e gueɗe nder leydi waɗi jillu mum toon to Sédhiou ñalawma hanki o toon noon o hormiti toon wonande kay galle mawɗo no fewi taw kadi ko commissariat police beele kadi jogo ndenka e kisal e nder falde Sédhiou kala siftinde on noon e nder dumunnaji jewtiɗɗi kala toon to falde Sédhiou ne heewi guykaji ha tenti guyka ko fati e banggue e jawdi daridi ha tenti ko fati e banggue nayya
joni tonto leydi Sénégal keddoɗen caggal nde dadiɓe leydi Sénégal hakkude Dakar e Thiès nde tuumi kene foto joni wonde lebbi ɗiɗi sukaɓe yonɓe no fewi ɓiɓɓe Sénégal naɓe kame ɓiɓɓe malinaɓe caggal noon tuumedeɓe kay wonande aɓe guitta ko wiyete huuɗo bonka ko wiyete drogue aɓe nanno ɗum e nder leydi Sénégal kono noon dadiɓe keɓano mabɓe ko laaɓine ndewre mabɓe koynguel kamɓe wittoji ñalawma heccenke noon kamɓe kala ɓe pawama juuɗe toon to Kaolack kene foto wonde tonnuji jonɗi no fewi pawama juuɗe taw ko tonnuji ɗi kala ko huuɗo bonka ko wona ɗum ko noon sukaɓe yonɓe jeeyaɓe to leydi Mali kamɓe leydi Sénégal kala pawama juuɗe toon to Kaolack oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe kala opérateur économique ko fate banggue ndema guerte taw ko privé kamen oɗo saaha mo gonen ɓe jalti e deƴƴere mabɓe gam wiide aɓe ndewa gollorgal bitegal bitegal Sonas aɓe ndewa golorgal bitegal Sonas aɓe ndewa ɗum kene foto wonde milliard uji jeenayyi ko fate banggue ndema guerte oɗo saaha kamɓene yidde mabɓe tigui ko yooɓe keeb guerte mabɓe ha timma e nder yooɓe keeb koppareje mabɓe ha timma e nder leydi Sénégal. Salamu aleykum, salamu aleykum. Salam alaikum fete sukaɓe heblo Afrique konngol meɗen mbaynigo hannde mbiɗen ko tinnoɗen e jangde ɗemgal meɗen binda tinnoɗen e witto e tinnoɗen e jokkodirde pelle meɗen siftinde noon oɗo hen saaha mo gonɗen fedde Fouta kame fedde heblo sukaɓe Afrique joɗodima kikiɗe hanki o fedde Fouta waɗi teddugal paayo dingal no fewi faade fedde heblo sukaɓe Afrique oɗo saaha noon yidde men enen kala ko pelle ɗe kala yo jokkodir beele fandare nde ne wona wotere ɓiɓɓe fulɓe to mbawɗon wonde e windere nde kala tinnoɗen nottoɗen pelle fulɓe kala beele en kala ndenden fandare meɗen joolam Jabeeri fonno wonde ko haaliba mo warani hen ñalawma janggo ko fate joolama Jabeeri toon to leydi Gambie ko koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.